ñalaande 35 ñaawoore. ndeyene mo no moƴƴi soldateɓe ɓe ɗannimo nder galle ina toñiramo lamɗo yahuuda en. jallama lamɗo o nani haalani min ko jogori kewre lamɗo ma dandu min an koye holɗum dandira min an nde dandira hoore ma. mi yi oɗo ina wonde e yeeso. debbo min mi andamo. o min yi aɓe gondi. minen komin sarwoɓe ma dicco soko ɗum ɓuranma. anne kay ko maɓɓe jeeɗa. ala mi jeyake maɓɓe. o wonduno tigi ko e yeeso ko kamɓe gonduno sabu kanko e hoore makko ko o Galile naajo. suriya min mi famani ko kalta ko. yeeso yecciti ƴeewi Pierre tan Pierre siftori ɗum ɗo ko jomiraɗo wino ko gori joggata a qirlitaki laabi tati a anda kam. hol ɓurɗo wawde fiide? miijo hol jogorɗo fiidem. daroɗe nanate goppem nayomo yeeso batungu. ummo goomu hohoɓe diine e sernaɓe jooɗi gam namnade yeeso e ƴewtidade ɗum. haalan min ko an woni almasihu o. somi wi on noon on jaɓantakam te kadi somi namnima on on jaɓotakomi. tuggi hande noon ma ɓi neɗɗo o jooɗoyo ñaamo Allah joom bawɗe o. nden noon ka ɓi Allah. an e hoore ma a wi noon. jamirɗomo ɗum oɗo ko ma noye lawol ko haali ko ko maafa mo waɗe lawol enen wonɓe ɗo ɓe fof en nani konngoli ɗi o sakti ɗo ɗi. en nawonmo e yeeso Pilate. suuɗo ɓe nawimo e yeeso Ponce Pilate hono ɓurɗo negde e gorneruji Rome pegnoɗo worɓe ujunnaje. onon koy on gari law koy holko jilotoɗon ɗo? min tawi oɗo gorko ina homta yimɓe men ɓe. o bulbiti jeere galle Allah nde fof o sari kake. holi kuugal o fawete? to fawi kuugal min mi ani fof holko o foti fawirede kuugal.
sariya ina e dane makko omo hala yimɓe yobde César lempo omo wiya ko almasihu laamɗo mbele ka laamɗo yahuda en fof anne kay a wi noon o ɓami ko gila galila joni noon o ari ha o yettima ɗo gila galile mate o gorko ko galile najo so noon dey ko Herode toppito kabaru makko wona o woni tawa ko Yerusalem nawanemo Herode hol jaabuuji ɗi Yeesu janngintami? holno kolortomi so tawi nguurmi ko e nder njuɓɓudi bondi? holno mbaɗanmi so tawi mi wondi e neɗɗo kaɓatoɗo mbaadi ngurnamam?